Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe en garti kadi e windande men ndeɗo henne wonande jangoɓe alkule qur'ana arab limto e hijju. Kadi ngal ɗo alluwal tawde mi waɗani on hen ngal to alluwal on paami diwde wonnone nde on gandi ko siñiƴe o e cintoyɗo piccuɗo hande kadi jokken windande nde hade men jiiɓoyade kadi ganden holko diwono goɗɗum hankadi ndeɗo windande so gasi ene wayno ko jangete ko fof mi tonganima ɗum e ngal to alluwal e ngal ga alluwal sa wawi ngal to a wawi ngal ga hankadi kala ko bindoymi ka jangowo kala ko bindumi a jangani andu ko janginnamami ko ɗum holliri a jangani walla a ɗigginani a jangi kono a ɗigginani walla a jangani hankadi ɗeɗo alluji ɗiɗi tonganmi on jangde nde mbawon ɗum teskade no moƴƴi alluwal ɓendugal ngal bannagol allif baajo tajore ngal ha mbanmi hen karfeje 13 ko hedditi ko noon kadi lombama e ngal ɗo alluwal garawal ngal bisimillah naatanen golle meɗen ay joni sen mbaɗi nani henne alluwal ngal nan ɗon ngaren noon gadden ko ɗum ɗo henne ha mbawi wadde ni ay saridu piccuɗo on jangiɗo ɗum ay saridu piccuɗo nani ko ɗo woni kañum rewno e cintoyɗo piccuɗo ɗum ɗo koko diwano ɗo henne ko daridu piccuɗo koko diwano wadde ay saridu piccuɗo e daridu piccuɗo nandi holko serdi saridu piccuɗo e daridu piccuɗo ko ndeɗo toɓɓere so toɓɓani wiyete ko saridu so toɓɓi mbiyan daridu wadde saridu e oɗo sa pular nandi ko jahata daridu e oɗo dal de da pular nandi ko jahata wadde an umminma ko saridu piccuɗo toɓɓani daridu piccuɗo toɓɓi toɓɓere wotere dow mi wawa serndude hakkude saridu piccuɗo e daridu piccuɗo so toɓɓani ko saridu piccuɗo so toɓɓi daridu piccuɗo wadde kala ko jibina wayni ko saridu piccuɗo kala ko jibina wayni ko daridu piccuɗo wadde saridu tan mo jangoye saridu mo jangoye daridu ɗo noon no windoriɗoni jangirte ko saridu piccuɗo ɗo jangirte ko daridu piccuɗo on jiide wadde ko sinara o e cintoyɗo piccuɗo e saridu piccuɗo e daridu piccuɗo ko ɗeɗo nayi diwnomi on janguino ɗa koyngal nani ɗum ɗo janganomona ɗa koyngal kañum ɗa pular nandi ko jahata oɗo zedde e ra koyngal nandi ko jahata on janguino ɗa koyngal on janguino ra koyngal ko diwano ko ɗum ɗo rewi ko diwano ko ɗa koyngal e ra koyngal holko diwnoɗen ko sinara o e cintoyɗo piccuɗo e saridu e daridu artirama alluwal ngal to wattande nde ko toon sinara o woni cintoyɗo piccuɗo alluwal ngal ɗo ɗimmal ngal ko hen mbaɗɗen saridu piccuɗo e daridu piccuɗo ɗe nayi diwnomi ɗe garti e nder alluɗiɗi he joni noon jokkuɗa ɗa koyngal jangunoɗa ngal ngal ɗo janganoma e widdande nde to ɓennunde ɗa koyngal woni ɗa oɗo ɗa koyngal toɓɓani
ay zeddo woni ra koyngal ha joni sa wiyama noon holko sirdi ɗa koyngal e ra koyngal mbiya ɗa koyngal de toɓɓata kono za koyngal noon toɓɓere wonde hen nde addi ha wiya za koyngal ɗon timmi ɗum ɗo jannganoma ayna baaliɗo e gayna baaliɗo ayna baaliɗo kañum e a nandi ko jahata a faami wadde ayna baaliɗo ɗum ɗo e a nandi wadde ɗum ɗo jannganoma e nde to windande ɗone go e ho ndenda wona g innere gayna baaliɗo peccuɗo sa namdama noon holko serndi ayna baaliɗo peccuɗo e gayna baaliɗo peccuɗo mbiya ayna baaliɗo de ala toɓɓere gayna baaliɗo dey toɓɓere nde ko wootere dow muɗum addi wiya gayna baaliɗo so toɓɓani ayna baaliɗo peccuɗo so toɓɓi gayna baaliɗo peccuɗo kono mon janngoy ayna baaliɗo e gayna baaliɗo ko gotum tan so ɗiggi ngaraɗo ɗum ɗo woni faa jorɗo woni faa mo pularo ɗo noon teskuyema wona hakkude ɓe ɗiɗo teskuyema wona ɗo ne moƴƴi defte goɗɗe ko ni bindirta toɓɓere wotere dow wona faa maɓɓe ɗiɗi dow wona kaaf maɓɓe ɓe hen noon ko toɓɓere wotere dow wona faa wona qaaf toɓɓuɗo toɓɓere less wona faa toɓɓuɗo holno andorto deftere nde timɗa nde a yi hen toɓɓe ɗi tan andu oɗo wonti faa kono yiɗa ko fof wotere dow wotere less wotere dow andude dow nde ko qaaf toɓɓuɗo less nde ko faa toɓɓuɗo tawino ko ni tan yiɗa way ni wotere dow ɗiɗi dow andu nden wotere nde ko faa toɓɓuɗo mbiyatande ɗiɗi ɗe wona qaaf toɓɓuɗo defte goɗɗe noon ko toɓɓere dow toɓɓere less toɓɓere dow qaaf toɓɓuɗo toɓɓere less faa toɓɓuɗo wadde ɗo noon waɗirandi ko oɗo e oɗo ndewodira ha gandoya ko ni woni faa toɓɓuɗa maɓɓe ko yoni qaaf toɓɓuɗo maɓɓe goɗɗe ɗe noon ngala ɗiɗi dow ko wotere dow wotere less a faami wotere dow ko oto o wonata less noon wona o fuɗɗa wonde oɗo wona faa toɓɓuɗo less faa toɓɓuɗo dow ayde qaaf toɓɓuɗo so wayni noon ɗiɗi dow woni oɗo gotel dow andu oɗo ko faa toɓɓuɗo ganda oɗo ko qaaf ono joni so yoni mbiya faa jorɗo mbiya ɗo qaafara ɗo ko faa mbiɗa jorɗo ɗo ko qa mbiɗa qaafara ay qanani qaafara ay fanani mbiɗa fa mbiɗa jorɗo ay fa jorɗo wadde a faami ko faa o woni faa toɓɓuɗo qaafo woni qa kadi ceernda ɗo no moƴƴi mi hollima wotere dow ene wondi e baara ni andu ko oɗo wonti qaaf toɓɓuɗo oɗo wonti faa toɓɓuɗo o tawi noon tawa deftere nde ala baaɗo ni ko o tan woni toon e less makko andu ɗo ko qaaf toɓɓuɗo less mbiya faa toɓɓuɗo so wayinani noon deftere nde ni windorto ɗiɗi dow wotere dow andu wotere dow nde ko faa toɓɓuɗo ɗiɗi ɗe mbiya qaafara gasi hankadi ko nandi ko en gayni ko nandi ɗo noon ko keef kañuma ka pular nandi ɗo woni keef woni ka ay ɗo ko laamara e laa poti ay mbiɗa ko laa mbiɗa mara ay ko laa oɗa andi ɗo ko ke ay ke woni ka woni ka woni keef ɗo ko la mbiya laamara ɗo ko mi mbiɗa ko ma ay ɗo ko mi ɗo ko ma mo pular ɗo mbiɗa ko mimarak ma jangoy mim ma jangoy mimarak fof ko gotum ko mata won ɗon ɗo ko nunarak
ma janngo juburu na ay naade ay juburu na nu narak ɗo ko nunarak ma janngo juburu na kañum e oɗo nandoyto ko yahata anani wadde ɗo ko keef ɗo ko laamara ɗo ko mima rak ɗo ko nuna rak mima rak nuna rak hay ɗo ko mima mbiya rak ɗo ko nuna mbiya rak mima rak nuna rak wadde mima rak nuna rak ɗo ko keef ɗo ko laamara ɗo ko mima rak ɗo ko nuna rak ɗone ko he mawɗo kañum e ha saqiru nandi ko jahata fof ko ho oɗo yahata ɗon ha mawɗo e ha saqiru ko gotum ɗone ko wow woni wa e oɗo wa oɗo wow nandi ko jahata ma janngoy wow taƴƴo ma janngoy wow fof to yaltani oɗo wa ɗo ko yanara walla jubriya nandi ko jahata kañum woni oɗo ya jubri ya ay ya mbiɗa ya mbiya nara ay ko ya mbiɗa nara ɗo ɓe ko jubur mbiɗa ya a famide wadde ɗo woni soridu piccuɗo ɗo woni daridu piccuɗo ɗo woni ɗa mbiɗa koyngal ɗo woni za mbiɗa koyngal ɗo woni ayna baaliɗo mbiɗa piccuɗo ɗo woni gayna baaliɗo mbiɗa piccuɗo ɗo woni faajorɗo ɗo woni qaafara a faami ɗo woni keef ɗo woni laamara ɗo woni mimarak ɗo woni nunarak ɗo woni ha mawɗo walla ha saqiru ɗo woni wow taƴƴo walla wow ɗo woni jubriya walla yanara an kadi en timmini ko jangete ko ɗeɗo alluji ɗiɗi toppitoɗa ƴeewa bawɗo ɗakkoɗa sara makko omo hollumaɗe omo haalanmaɗe ngalto e ngalɗo ɗi ndendinta janggaɗe ɗigginaɗe seɗen janguinoya hanke ko heddi ko weeɓanma tawde ñalɗi garat ñalɗi so gari balɗiɗi fof on janggadi wadde mon mbawa toppitade ha mbawon ɗiɗo e allu ɗiɗi alluwal ngalɗo e ngalɗo ndendinon ngal jangon ngal to ɗigga e ngal ɗigga aset se gartoyi jangga men weeɓa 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 ay adana yiya tan bindi ɗi a watti yiide ɗi so windama tan weeɓatama ƴette kuɗi mon e carnet ji mon mbajiɗon janggon ɗigga on koola koye moɗon ƴewton ko bawɗo ɗakkoɗon sara makko o holla onɗe ha jiitonɗe mbawa wonde on dañani mon e saggito on saggi hen nodde en 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o a saggani ɗum jinmi walla an keso jiɗɗo jentodirde e jangoɓeɓe bisimilla ma ngara haade jangde woɗɗoyde ngara kalna serɗeji aɗa belma nata jangga ayida kalma an jeeyi moftu ha tiiɗa ñaama yo ɓuɓane wassalam o ko musidɗo moɗon guiɗo mon saabu Allah yaya l'école Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jaarama wassalam ƴette kuɗi mon e carneji mon mbañi to janggon ɗigga yo Allah wallu kadi yo Allah newnu kadi yo Allah reen yo law gondiri uddi haqqillaji ɗi aɗa waɗa hen faamu wassalam